So ko woɗɗiima Ɗaybata yiide Annabi Faatima, gite toɓi sunnu ka hawraani yontay Murtada. Ndaa sifa ɓurɗo heɗo naamndiiɗo annduɓe habru maa, yeru batteeji diidol haayre ɓooygol momtata. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. مرحبا بكم جميعا في دروس السيرة النبوية الشريفة من الأزهر الشريف. Banndiraaɓe tedduɓe, bisimilla mooɗon e jaŋde siira nguurndam Annabi immoraade Jami'atul Azhar nder Égypte. En kaaliino darsu meɗen gadano no Annabi finiri e aduna, no Annabi yehi nder ladde e muynineede. E caggal muɗum kaalɗen no artiri e junngo yummakko. O yehi, o muyninaama duuɓi 2. Caggal mum debbo muyninɗo mo o artirani mo yummakko. O ñaagi yummiraaɗo o mo ruttodoo e makko. O ruttodoo e makko haa Annabi dañi duuɓi 5 e lewru. Caggal muɗum Annabi arte e junngo yummum. Nde o dañi duuɓi 6, yummiraaɗo o nawi mo Madina, ene salminoya kaawiraaɓe muɗum, ene juuroo yenaande joom galle muɗum, ene immitii Madina, ene arta Makka, yummakko hawre e lajal. O naati e junngo maam makko, Abdul Muɗɗalibi. Abdul Muɗɗalib o, nde o dañi duuɓi 8, hawre e lajal. O naatoyi e junngo bappaayi makko, ene wiyee Abu Talibin. Nde o naati e junngo bappaayi makko Abu Talibin, omo yaara e duuɓi 8, ko ɗoon darsu meɗen haɗno ñanden. Hannde darsu meɗen ko caggal ko waɗi caggal ɗum ɗoon. Qissatu rahibi Bahira. Yuqalu inna Aba Talibin kharaja fi rakbin tajiran ila Shami. Abu Talib wiyaama ko julanke wonno, immiima, hucci Sham, ene waɗa julankaagal, ene wonde e sete, ene yehi, ene waɗa e julankaagal. Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idh dhaka ibna tis'a sinina. Tawi Annabi ne yaara e duuɓi 9. Fata'allaqa bi ammihi. O jogitii e baam makko, o wima, bappa e makko, o wima ɓe njaada. Faraqqa lahu, on yurmii mo, wasdahabahu fi hadhihi rihla. Nangi mo yaade e makko e nder oɗo, e nder ngal ɗo ɗanngal. Falamma nazala ar-rakbu Busra, nden nde ɓe njettiima nokku ne wiyee Busra min ardi Shami, wa biha rahibun yuqalu lahu Bahira. Tawi gooto ene ɗoon wage, ene wiyee rahib, ene wiyee Bahira. Fi sawma'atin lahu, ene mahana nokku, ene rewa heen Allah. Gorko ene ɗoon ene wiyee Bahira, ene mahana nokku, ene rewa heen Allah. Falamma ra'a Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, nden nde o yii kanko Bahira, o yii Annabi, wa ma sana'a Allahu lahu min al-khawariq lil aadati, o yii kaawisaaji ɗi Allah waɗi e Annabi, sana'a lahum ta'aman, o waɗani ɓe ñaamde, o defani ɓe kanko wage o, o defani ɓe ñaamde. Wahtafa bihim, o toppitii ɓe, walam yaku haza min sha'nihi, ɗum ɗoon noon wonaa jikku makko. Yimɓe ne mbirtotonoo mo jamma e ñalawma, haaju makko alaa e yimɓe. Kono nde o yii ɓee ɗoo ne ngonde e Annabi, o bismii ɓe, o jippini ɓe, o feewnani ɓe ñaamde. Wa nabbaha Aba Talibin ila uluwi makanati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Caggal nde ɓe ñaami, heɓe ngayni, kaawisaaji keewɗi mbaɗi ɗoon, o tindini bappa e Annabi o, o wi, "Oɗo ɓiɗɗo ene jogii sha'nu, oɗo ɓiɗɗo ene jogii dawla, watte makko hakkille." Wa qala, "Arji bibni akhika ila baladihi wahzar alayhi al-yahuda." O wi, "Tee mbiɗi ñaagi ma, ruttin ɓii miñe o, ruttin mo Makka, woto naw mo Sham to njaata to. Sham to njaata to, Yahuudiyankooɓe ene toon. Mi hoolaaki Yahuudiyankooɓe, woto njiide mo, wooda ko mbaɗi mo. Fa innahu ka'inun libni akhika hadha sha'nun azimun." O wi, ɓii bappa e maɓɓe, ɓii mawne o, ene jogori dañde daraja mawɗo, mawɗo haa no feewi. Faraja bihi Abu Talib ila Makkata saliman. Abu Talib nawti mo Makka, omo selli. Wa qad ja'at hadhihi al-qissatu mutawwalatan fi sirati Ibni Hisham wa ghayriha, wa takallama fi sihhatiha kathirun min an-nuqqad wal muhaddithin riwayatan wa dirayatan. Wa qad ja'a fi sirati an-nabi lil allamati Shalabi an-Nu'mani anna jami'a riwayati hadhihi al-qissati mursala. Fa inna kulla man rawa hadhihi al-qissa min as-sahabati innama sami'aha min ghayrihi wa lam yasma'hu min an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Oɗo qissa o haalaama e nder defte ɗe, defte kaalɗe siira Annabi ɗe fof kaali mo, kono noon ko siira, ko qissa o, ko qissa mursala, yettotaako Annabi. Wa qala Tirmidhi ba'da ma rawa hadha al-hadith hadithun hasanun gharibun. Tirmidhi wi ko hadithun hasanun, kono noon ko gharibun la na'rifu illa min hadha al-wajhi. Wa min ruwati Abdurrahman ibn Ghazwan wa qad takallama fihi ahlu as-sina'ati. Fa qala al-allamatu az-Zahabi kana yarwi al-ahadith al-munkara wa ashadduha nakaratan riwayatu allati ja'a fiha qissatu Bahira. Qissa o wone yimɓe woɓɓe njuwi qissa o, mbi qissa o sellani. Kono noon ene woodi Annabi nde yaada e bappa e muɗum Abu Talibi, ɓe njehi haa ɓe njetti gorko ene wiye Bahira. Kon gorko taƴiiɗo hakkunde ladde ene rewa Allah. O fewnani ɓe ñaamde, o haalani bappa e mum Annabi, o wi yo nawto Annabi Makka, woto naw Annabi Sham. So nayi mo Sham, Yahudiyankooɓe njiyan mo toon. So Yahudiyankooɓe njii mo, ne waawi njettina mo, yoga e lorla. Caggal ɗum ɗoon, wa mimma yaqdahu fi hadha al-hadith annahu qad jaa fihi anna Aba Talib arsala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ma'a Bilal, arsala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ma'a Bilal, arsala Rasulallah, o neli Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'a Bilal. Qala al-allamatu Ibn al-Qayyim, wa waqa'a fi kitab at-Tirmidhi wa ghayrihi annahu ba'atha ma'ahu Bilalan, wa innahu min al-ghalat al-wadih, fa inna Bilalan idh dhaka la'allahu lam yakun mawjudan, wa in kana falam yakun ma'a ammihi wala ma'a Abi Bakr. Intaha kalamatul allama. Wa nakhtimu hadha an-naqd bima qalahu az-Zahabi fi qissati Bahira. Jooni gorko ene toon ene wiye Zahabi ko haali e qissatu Bahira. O wi, "Wa huwa hadithun munkarun jiddan, wa ayna kana Abu Bakrin? Kana ibna 10 sinina, fa innahu asgharu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi sanatayn wa nisf. Wa ayna kana Bilalun fi hadha al-waqti? Fa inna Aba Bakrin lam yashtarihi illa ba'da al-mab'asi, wa lam yakun wulida ba'd." Yoga e seeremɓe njuwi oɗo qissa sellugol makko. Wa aidan fa innahu, fa idha kanat alayhi ghamamatun tuzilluhu, kayfa yutasawwaru an yamila fay'u ash-shajari? Li anna zilla al-ghamamati ya'dimu fay'u ash-shajarati, yu'dimu fay'a ash-shajarati allati nazala biha. Wa lam nara an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam dhakara Aba Talibin qattu bi qawli ar-rahibi, wa la tadhakarathu Quraysh, wa la hakahu ulaika al-ashyakh ma'a tawaffuri himamihim wa dawa'ihim ala hikayati mithlu dhalika. Ɗum ɗo binduɗo deftere o, o jokkitima qissa Bahira o. Qissa o ene waɗi namne e nokku kewɗe, nokkuji kewɗi ene njuwa qissa o, ko ɗum o haali ɗo joni ko yawti ko. مثال غريب من التعصب الديني والإمعان في الافتراض والتخمين. وانتهز المستشرقون هذه الفرصة وهي لقاء. ولما بلغ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، nden nde Annabi yehi ha o yettima 14 aw 15 sanatan, o yehi ha o dañi duuɓi 15, hajat harbul fijari, wolde waɗi Makka ene wiye harbul fijari bayna Qurayshin wa bayna Qays Aylan. Wa shahida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyamaha. Ñande heen Annabi tawama wolde nde o haɓama. Wa kana yambulu ala a'mamihi, omo fewnananno bappa e makko laañi ene haɓe. Wa bizalika arafa al harba, o andi wolde, wa arafa al furusiyata wal futuwa. Wa lamma shabba an tawqi ittajaha ila al amali. Nden nde o yawti duuɓi 15, o yawti duuɓi 16, o fuɗɗi gollude. Fara al aghnama, o watti duroyde dabaji. Wa fihi kasbun sharifun, omo faggittono e ɗum ɗon faggitugol teddungol. Wa tarbiyatun nafisatun, omo ne'o e nder muɗum. Wa tarwidun ala al anfi ala du'afai. Wa siyasatun li awabida. Ñande he, omo ekito heen no ne'irta yimɓe e no ardorto. Wa istinshaqun lil hawa'i naqi safi, omo sorɓino hendu moƴƴuru e nder ladde. Wa taqwiyatun lil jismi, ɓandu makko ne ɓeyɗo teddude. Wa fawqa dhalika kullihi annahu ittiba'un li sunnati al anbiya. Ɗum ɗon fof e moƴƴude, ɓuri moƴƴude heen ko aynoyde nde ko sunna annabaɓe. Ngati annabi fof mo Allah nelno ayni dabaji. Wa fawqa dhalika kullihi annahu ittiba'un li sunnati al anbiya. Aynoygol makko yaade mo ladde omo dura dabaji. Ɗum ɗon ko pinal, ko cellal, ko moƴƴere, ɓuri ɗum fof moƴƴude ko sunna annabaɓe. Kala annabi mo Allah nelno meeɗi aynude dabaji. Pulaagu ko pinal, ko gandal, ko moƴƴere. Wondude e dabaji, kala annabi mo Allah nelno ayni dabaji, ko annabi wi noon. O wi, "Wa fawqa dhalika kullihi innahu ittiba'un li sunnati al anbiya, faqad ruwiya anhu," habrama ga annabi, annahu qala ba'da an-nubuwwati, o wi caggal nde o wonti laati annabi, "Ma min nabiyyin illa wa qad ra'a al ghanam." Annabi fo wodani sana taw ayni dabaji. Qila, "Wa anta ya Rasulallah?" Ɓe mbimo, "Hay an." Qala, "Wa ana." O wi, "Hay min mi ayni dabaji." Wa qad ra'a al ghanama fi Bani Sa'd ma ikhwatihi min ar-rada'a. O adi aynude dabaji ko wondude e Bani Sa'd en, e musidɓe makko, ɓe o muynide e muɗum. Falam yakun ba'idan anhu wala jahilan lahu. O laatanooki majjuɗo ga ngaynaaka, omo annduno ngaynaaka. Wa qad sabata fi sihahi annahu kana yara al-ghanama fi Makkata.